بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد ملء السماوات والأرض. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للكلك نوره رحمة للعالمين جهره. سكراب on calminama kala ɗo mawɗon wonde no gonduɗon kala on mbiyama assalamu aleykum moɗon e julde nelaɗo mouhammadou rasulullah sallllahu alayhi wa sallam e nder lewru korka ndu émission mon momin goyi wadde ɗo émission spécial ramadan. Hande noon amin gondi e imam men mawɗo on woni imam Mahi Ba ma sa welama mbiya alhaji imam Mahi Mahmoud Ba to Kabala. Donc min mbiyamo assalamu aleykum imam. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewa mbaɗɗo ɗon celli alhamdulillah on mbaɗɗo nde korka machallah Allah hokku en jabane allahuma amin ya rabbal awdad allahuma amin yallah jaɓane en jettan Allah juulen do annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallim ndarden faaba muya makko golle mo garten fuɗɗude o Allah waɗirmo sabi Allah Allah hokki en tabital e dow alsilamaku meɗen e dow muminaku meɗen Allah hokki en tabital e dow kala ko golleten fo Allah hokki en ikhlas e majjum ya rabbi bi jahi rasulillah sallim an mbima jarama alhamdulillah noddudema e oɗo émission hande émission momin joƴƴin ɗo e dow Pinal TV émission spécial Ramadan. Hande noon sa ƴeewi ko balɗe nogas e jeetati lewru korka ndu inchallah so korka ndu ana yaafa joni ñine julde yimɓe ana gowi ittude zakatul fitre. Zakatul fitre o hokko woni zakatul fitre? Zakatul fitre sene yaltine holno foti yaltinirede? Zakatul fitre sene hokke hol fotɓe rokkede zakatul fitre o? Il faut que yimɓe ganda ɗum ɗonne kadi par ce que en wawi wonde dokka zakatul fitre ma hanani rokkude par ce que wiya ko rokke miskino mo ala ko ñaami e zakatul fitre o noon seɗe guetta ɗum hono poɗɗen ittude ɗum e holde poɗɗen ittude zakatul fitre o kadi ko hande ne ko janggode ma ko ñine julde ne ma ko caggal julde ne ma ko haade juulede ne ɗum fof ko ma yimɓe pama ɗum ɗon par ce que ne wawi wonde yimɓe ganda ɗon kadi no fewi ɗum noon ko andinde yimɓe onon goni sernaɓe onon goni imameɓe onon goni jangguɓe onon ganda kulle ɗe hono jarata ni donc zakatul fitre koko woni zakatul fitre. Alhamdulillah en jettan Allah joolen do annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallim caggal muɗum barkinen kala keɗotoɗo en ɗo no heɗiri en lawol ɗo heɗiri en fof kañum e ɗo heeɗi en fof en juurima ɗum en barkini ɗum arande fof alamdike huɗum won zakatul fitre. Zakatul fitri kanjum woni zakka itteteɗo beete juldanu ko saabi so indira zakatul fitri par ce que omo itte caggal on hoori lewru heɓɓuru on tilki caggal muɗum beete julde oɗon itta ɗum saabi so indira zakatul fitri a faami nenno huɗum won sharia majjum ɓe wi ɗum sadaqa idil fitri na ɓe wi ɗum zakatul fitri huɗum won sharia majjum o wi sharia majjum hadihi l ibadatu al murtabitatu bi shahri siyam yo dewal Allah noon dewal Allah jongingal e lewru korka aɗa andi zakkana andali e alsilamako mais zakatul fitri kañum dow dewal gongal jongi dewal ngan ɗon woni huɗum dewal korkaru caggal a hoori fa a tiliki nden wonne ittata zakatul fitri ko saabi so ɗum jonga e korkaru ne ɗum du annabijo haalni en hon habrul umma haalniri en ni Abdullah ibn Abbas on wiyete habrul umma o wi annabi sallallahu alayhi wa sallam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri annabi sallallahu alayhi wa sallam o farrindini dow meɗen zakatul fitri tuhuratan lis-sa'imi
فلبنا كور من اللغو والرفث أتوان لي كور كاروما كل كيو أودي كهانا وداد كل كيو أهالي كهانا هالد كل كيو أجيبي كهانا جيبي anati e kulle kewɗe ɗe ana wawi timminde baraji korka ma na ko ana wawi ɓuytude baraji korka maɗa ɗum ɗon fuu sa hawrini ɗum yalla aɗa laaɓa ƴiwde e ɗin ɗon lahwuji kañum e ɗin ɗon haalaji kirkaraji ɗum saabi so zakatul fitri wadda yalla ana laɓɓine na famali wa tu'matun lil masakini ko woni hen kasin du a tawan so zakatul fitri ittama fuu ana faabo miskina en du heɓa ko ana ñaama ñande muɗum o wi man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula kala ittuɗo zakka o ko adi yaade mum fummere yani so fini beete julde ne itta zakatu o ko adi yaaduma fummere ɗum woni ko dartirɗa wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqati mais sa itti zakka o caggal a ƴiwi fummere yani wakkati makko a ittan ko adi fummere mais caggal a ƴiwi fummere sa ittimo ni a itti sadaka gom wiyatake a itti zakatul fitre ɗum hadise annabi sallallahu alayhi itti sadaka na fama oɗo hadise yo hadise annabi sallallahu alayhi wa sallam mo andiɗa habrul umma abdullah ibni abbas o haali ɗum woni wiide annabijo farrindini e meɗen zakatul fitre itten zakatul fitre ittugol zakatul fitre ngol laɓɓinan korka meɗen kala tuuni tawaɗo e korka ka fuu zakatul fitre o laato sababu so laɓɓina ɗum na famali hay fawa toon ɗo talka en heɓan weltidade e meɗen ñande julde ne ɓe heɓan ɓe ñaama ɓe hisa dow ƴiwde e kala ñaago e ko nandi e muɗum o wi fali annana basharun ba enen e yimɓe noon ana wawtoyede hono wiyete korka meɗen ka naqasiji naata e muɗum nden no fakana sadaqatul fitri tathiran li siyamina zakatul fitri o waran fa laɓɓina korka meɗen hatta yartafia ila janabil mawla khaliyan min tilka nawaqis nde korka ka huncotoje yaade e allah ne tawan e ka laaɓi pas tuuni fuu wala e makka ɗum saabi so annabijo waɗani en zakatul fitri ɗum saabi al imamu nawawi ana wiya ley dewtere makko al majmu nen no sanada hadis o yo waki ibni jarrah wonko imamu nawawi walli fi haala ka e muɗum wa huwa muhaddisul iraq wa cheikhu shafii kanko waki o ceerno shafii idu aɗa andi shafii an jogui qissa lolluɗo sanne ɓe wi shafii yon modibo belɗo haqqille fa sanne ko o jangi fuu o dursan ko o jangi fuu o dursan kana ñande wotere o dursi o daari fa o dursa ko o jangi ko o ronki dursude o yeehi to mob makko wiyeteɗo waki fayi ɓe wadda toon baytuwol shakitu ila waki in bi su'i hifzi fa arshadani ila tarki lmaasi fa akhbarani anna alilma nurun fa nurullahi la yutahu lasi nen no mob makko mbiyeteɗo waki o on won ko haali kaɗo haala hoɗum o wi zakatul fitri li shahri ramadana ka sajada yissahwi lissalati zakatul fitri no worri e korka de hono neɗɗo juulowo farilla muɗum sa yejjiti a ɓusti yoga e hono ete nafilaji julde yoga e sunnaji julde wona waɗan qabla sa yejjiti wonko ɓeydiɗa e julde wona a waɗan baada no baada e qabla worri e julde no noon zakatul fitre du worri e korka kañum moƴƴinta ɗum ɗum yo konngol waki jon noon homo won ko walli fi konngol ngol le dewtere majmu ɗum won imamu nawawi rahmatullahi taala alayhi o wi tajburu nuqsana sawmi kama yajburu sujudu nuqsana salati nden no zakatul fitre o kañum won ko uddata kala ko naqqisi e korka honno sujudu sahwi uddirta kala ko naqqisi e julde o haali kasin o wi fa zakatul fitri tathirun linnafsi min udraniha zakatul fitri an laato sababu laɓɓina yonki ƴiwde e tuuni muɗum min ashuhi ana laɓɓina yonki ƴiwde e joote na bahilaku wa gayrihi e ko nandi e muɗum min al akhlaqi radiati illa e taguji bonɗi taguji kirkaraji wa takmilun lil ajri zakatul fitri an laato sababu du ɓeyda baraji wa tanmiyatun lil amali salih zakatul fitri an laato sababu to hono wiyete hebbina golle lobbo yani a wiyatana birɗo
hunde muɗum wona sa biiri hunde ma fof ɓeydoto na wona a nangi sawre maɗa a moƴƴinino fa woɗi a biirino fa woɗi ne ɓeydata ko nden no sa itti zakatul fitre du ɓeydan golle ma lobbo wa tathirun lissiyami mimma qad yuathiru fihi nden no ana laɓɓina korka ka du ƴiwde e kala ko ana wawi tabinte ko ana wawi wadde tabe e korka ka ko kañum e naqisagol wa yanqusu sawabahu kala ko ana wawi ɓoytude baraji korka ka fof zakatul fitre ittan ɗum min allahwi wa rafathi wa nahwihima kañum e ko nande e ɗiɗo fof idafatan ila musharakati l fuqara'i sa ƴeewi zakatul fitre do a yiyan en hawriti e talka en kañum e miskina en fil idi a tawan ñande idi goɗɗo tawirten tiiɗalla bonɗo a tawan fey ko ñaama wala mais sa itti zakatul fitre fof ittugol ma zakatul fitre o laatton sababu jomum kañum du heɓa weltade honno keddiɓe weltiri bi ignaihim ani suali fi yawmil idi ittugol ma zakatul fitre ana itti zakatul fitre min mi itti zakatul fitre mani itti zakatul fitre kanko o itti zakatul fitre kamɓe ɓe itti zakatul fitre homo tawete ñande julde ne ñagotoɗo neɗɗo yon joomum wala voilà wa idkhali sururi alayhim fi yawmin yusarru lmuslimuna bi qudumi l idi alayhim nden no a tawan galle fof ana welti par ce que heyɗere wala ley galle fey goto ñande muɗum so zakatul fitre ittama nden no yimɓe wertili alsilami en weltili julde na talka en alsilami en ɓeedu heɓanno weltiro par ce que sa nani aɗa welto tawa aɗa haari famin khasa'is ramadana shu'uru nnasi bi ba'dihim ba'dan hono no kaldiɗen émission meɗen keŋeni mbiɗen huɗum woni mouradu korka yalla anda jaka jaka won heyɗuɗo an kay ñalawma goto heyɗiɗa a tampi won heyɗuɗo hitande fof nden no sa itti zakatul fitre a tawan ɗum ɗon wala ko ñalimo anda ɗum honno ɓe heɓirta ɗum fa tajidul ganiya yarafu bi halil fuqara nden no a tawan arsukunte o miijo toon hono talka en worri jaka ni talka en worri li annahu qad jarraba shu'ura bil ju'i wal atash par ce que kanko du o meeɗi talkako o meeɗiri ɗum heyɗere o meeɗiri ɗum ɗomka ɗum wonno zakatul fitre ko waɗira sababu ko saabi so ɗo indira zakatul fitre kañum e ko saabi ko wadda nden no kiite majjum nokku modibaɓe kiite zakatul fitre nokku modibaɓe o wi zahaba al jamhuru modibaɓe so wiya jamhuru modibaɓe fof malikiya naati shafiiya naati hambaliya naati nden no hanafiya won ko nattali jamhuru ko ɓuuri hewde so modibaɓe wi jamhuru ɓen ɗon fuu ɓe yeehi e jaaki ila anna zakatal fitre wajibatun ala kulli muslimin wiide zakatul fitre ana wajimbini kala alsilami lima warada an abdillahi ibni umara par ce que abdillahi ibni umara kañum du yo sahabajo mawɗo ɓi seydina umar yo joom andal du ley sahabaɓe na famay allah yarro e makko kanko o wi farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitre annabi sallallahu alayhi wa sallam farindini zakat alfitre min ramadana e korkaru alannasi dow yimɓe hakke huɗum o farindini sa'an min tamrin sawal gotal e tamaru ko saabi ta o indi tamaru par ce que tamaru ɓuuri hewde ko ñamete min wona on saha fey hande kay madina tamaru ɓuuri hewde nokku fof e réalité muɗum madina yo nokku tamaroje noon nden no kamɓe tamaroje ɓe ɓuuri hewde ɗum o saabi so o wi sa'an min tamrin honno enen gorriɗen joni maaro ɓuuri hewde nden kamɓe tamaru ɓuuri hewde aw sa'an min sha'irin nadu sa'a e sha'ir so alkama ñaama toon so maaro ñaama toon ko ñaama toon fof nden no sawal muɗum ala kulli hurrin o farindini kala dimo fo sawal gotal aw abdin kala maccuɗo sawal gotal zakarin aw unsa gorko cawal debbo sawal kala alsilami ɗum woni ko jamhurul ulama yeyde e muɗum ɗum woni alshafiiyatu walhanafiyatu walhanabilatu wa qawlun inda almalikiyati ahadu bi hada alhadis malikin ko safi in koɓe yaringol konngol hanafi en koɓe garingol konngol hambalin koɓe yaringol konngol won malikin koɓe du gollirɗo oɗo hadisa wa fassaru qawluhu faradakum o wi farada rasulullahi farada o ɓe wi wajaba awjaba annabijo farindini yani o waɗi ɗum wajibaku wajibaku won sa golli fo a heɓan baraji muɗum sa yoppi do a heɓan junubu gam a yoppi na famali ɗum woni ko o lolli wiide zakatul fitre yo wajibino
wajibi mais won konngol mbi oji wana wajibi konngol mbi owol wana wajibi al qawlu al akhar ala annaha sunna won konngol mbi owol wana wajibi yo sunna noon wa huwa qawlun inda al malikiyya sunna tiɗɗo konngol wi owol wajibi ngol ngol ɓuri tekkude par ce que en jii shafi'inkoɓe yaari noon hambalinkoɓe yaari noon hanafinkoɓe yaari noon ko ɓuri hewde e malikinkoɓe yaari noon jooni noon konngol gongol wari nokku malikinkoɓe hono ashhabu ibne aliya al asam kañi e harasi kañi en ɗiɗon haali ɓe wi yo sunna noon ko saabi yo sunna noon hono no wardi le charhu muhtasari l khalil ni o wi la yuqatalu ahalu baladin ala man i zakati l fitri so ngendi huuruni murti wi ittata zakatul fitri ɓe haɓatake batte muɗum nden no comme ɓe haɓatake batte muɗum o ɗum saabi so ɓe wi hay sunna noon so wona ɗum so farilla noon fof ɓe haɓete batte muɗum li annahu qila alqawlu bi sunniyatihi na famaji wa fassaru faradaha nden no ley hadisa mo adi ɗen haalde hadisa abdoullahi ibne oumar o konngol ngarngol toon farada rasulullahi o ɓe fassiri maana farada o qaddara o hoddiri qaddara ha o waqataha yani o hoddiri zakatul fitri o o waɗi wakkati muɗum li anna al fardu bi maana al taqdir par ce que farada ana ɓama maana qaddara ana ɓama maana waqata ɗum saabi so allah nawi alayhi qur'an qad farada allahu lakum tahillata aymanikum ɗum joni qaddara maana qaddara ɓamata konngol gongol wari wa qala bihi badu zahiriya mazhabu zahiriya andi mazhabu malikiya e shafiiya e hambaliya e hanafiya ɓurɗen andude mais mazhabu goɗɗo kasen antan ana wiye zahiriya hoore muɗum kañum abou dawoud zahiri kañum ibnu lubban kañum e shafii ɓen fo yaringol konngol wa qalu inna zakat al fitri kanat wajiba ɓe wi zakatul fitri yo wajiba ko wonno walakinaha nusikhat bi wujubi zakati l amma mais ne jakka o to waɗino wajibi ne zakatul fitri o jawtama ƴiwde o wajiba ko laati sunna ne jakka jawdi wari ne zakatul fitri jawtama ƴiwde e farilla wari sunna hono korka ñande asura yo farilla wonno mais ne korka ramadana farilla none nenno asura o jawtama warti laati sunna nenno ngol konngol du wari wastadallu bi hadisi qaysi bni saad ibni ubada nenno ɓe dallinirke hadisa mbi owo mo qaysi bni saad walli fi o wi kunna nasumu asura wono addi zakat al fitri min laatinoki meɗen hoora asura min laatinoki du meɗen itta zakat al fitri falamma nazala ramadana wa nazalat zakatu lam nu'mar bihi wa lam nunha anhu nenno ne zakatul fitri ne korka fuɗɗane zakatul fitri men yamiraka kasin men itta zakatul fitri men haɗaka du men itta na famali wa kunna naf'aluhu jonnon min laatiki meɗen golla ɗum comme min haɗaka ɗum min yamiranoma ɗum min wi'aka min joppa mais min yamiraka kasi donc meɗen gollanno ɗum donc meɗen gaɗanno arande yo wajibi no mais ne jakka jawdi warnone wiyaka ha yo joni kay jakka jawdi wari on ittan jakka jawdi en même temps itton zakatul fitri ɗum wiyaka wiyama itte zakatul jawdi wiyaka do hay fati itte zakatul fitri joni kay ɓe continue eɓe waɗa nen no ɓe continue eɓe waɗa o laati joni kay komi qa'ida usuliya no woodi kala hunde ko laatino farilla fo so jawtama fo laarton sunna kangoga allah faaba allahuma amin e caggal muɗum joni zakatul fitri o hol hanɓe rokkeɗe zakatul fitri o e holno rokkirte ay fadde meɗen yettade ɗum joni sharɗiji sharɗi wajibagol zakatul fitri sharɗi wajibagol zakatul firɗi wa yustaratu li wujubi adaiha sharɗani ana wajimbina zakatul fitri sharɗiji ɗiɗi arande fuu jomum hono ittowo o laato alsilami laato alsilami o modi baɓe hawri e muɗum kana konngol gotol wari nokku shafi inkoɓe ɓe wi zakatul fitri ana wajibi fey e kefer jonnon sellata ana wajibi e muɗum koy mais sellata kana laato alsilam zakatul fitri muɗum sellata yo zakatul fitri kana laato alsilam mais wajibi o kay yo wajibi e muɗum allahu akbar na famali fay somo wona juɗɗo fay somo kefero
zakatul fitr an wajibi e muɗum aya ngol konngol wari nokko shafi en koɓe mais ko ɓuri lollude nokku modi baɓe wiide charɗi zakatul fitre jomum laato alsilami laaɗo alsilami a faami ɗiɗoɓo konngol ɗiɗoɓol ngol an yakuna qadiran ala ihraji zakatil fitre nden no charɗi ɗiɗoɓo tawe an ittowo aɗa jogui bawɗe muɗum tawe aɗa jogui bawɗe muɗum par ce que qur'ana wi en la yukallifu llahu nafsan illa wusaha allah yewata dow yonki fuu kana ko mbawɗa ko sa wawa fey neɗɗo mo wala fey hande ñalowma julde ko defa min hande mi wala sa wi kana jomum itta jakka ana gasa nenno mo wala o kay joni latta ko wajibi e muɗum mais joguiɗo o kañum woni lattoɗo wajibi e muɗum jonno malikinkoɓe kañum e shafi'inkoɓe kañum e hanabilankoɓe ɓe wi tajibu ala man indahu fadlan an ɓuuti saɗa jogui ñamdu ñalowma ma goto daña ko heddi yani aɗa jogui ñamdu ñalowma ma goto caggal ɗum ɗon ko heddi ko wonko heddototo wajibe toon e maɗa na famani mais mo wala fey ko ñamata hande fami ɗon no voilà mo wala fay ko ñaami hande so wiyama fof itta zakatul fitre hoɗum heɓata ɗum fof itta ɗum fay ko ñaami mais joguiɗo ko ñaami hande caggal ñaami hedditoto ko hedditoto ko jomum ana wajimbini itta hen zakatul fitre jamma Allah jogui fati faame wiya jomum wala aɗa jogui machallah wonko joguiɗa mbiya non mi wala non tanke aɗa jogui ñalowma goto ñamdu muɗum heddo fo ko heddo ko zakatul fitre o ana hen ɓe dallinirke hadisa sahal ibnu hanzaliya an rasulillahi sallallahu alih w sallam ɓe wi man sa'ala wa indahu ma yugnihi fa innama yastaktiru min annari kala ñaaguiɗo tawene aɗa jogui ko ana heeƴe ñalowma maɗa a telki a ñaguiki a wiyatana a ɓeydi yiite maɗa ɓe lamde annabijo ya rasulallah wa ma yugni huɗum heɗeta jomum o wi qadru ma yuzihi wa yashihi o wi hakke ko neɗɗo joguiɗo hakke ko wottotoɗa aɗa jogui hakke bottari ma e hakke hirande maɗa fuu aɗa jogui ko ana heƴata sa ñaguiki caggal muɗum a hebbini yiite maɗa allahu akbar a faami nam man tajibu alayhim zakatul fitre joni ɓe zakatul fitre wajiboto e muɗum اختلفت المذاهب الفقهية في هذه المسألة اختلافا بينا فقد ذهب الحنفية إلى قول أنه يجب على الرجل إذا كان غنيا أو يؤديها عن نفسه لأن أورو إنغادن أورو مسألة يون سانا أنا واجبي إدو ماذا كلا ممارata ɓiɓɓe maɗa golloɓe maɗa kala ñamowo e ñiiri maɗa fuu ana wajimbini itta ɗum e ittana ɗum kana so tawede jomum en na jogui jawdi e hoore muɗum ana wawi ittande hoore muɗum nenno ɗum ka basi wala ana wawi ittande hoore muɗum joni masala mo jokkinten oɗo ɗum woni hene zakatul fitre wajibato na famani ɗon ihtilafu waɗi na famani waɗi konngoli fa heewi hanafinkoɓe e malikinkoɓe wi ana wajibo anna waqtal wujubi huwa tuluu fajri yawma al eid so wiyama lewru yiyama fo so fajiri fecciki fo wakkati muɗum wari ɗon wajibato na famali wastadallu ala dhalika bima rawa an ibni umara radiallahu taala an anna nabi sallallahu alayhi wa sallam amara bi zakati lfitre qabla khuruji nnasi ila lsalati ɓe dallinirke hadisa abdillahi ibni umar mbi owo annabijo yamiri zakatul fitre itte ko adi yehede fummere ngol konngol wonko hanafinkoɓe kañum e malinkinkoɓe yeehi e muɗum wa wajhu istidlalihim bil hadis wajhu dallinorde mabɓe e hadisa oɗo huwa anna rasula sallallahu alayhi wa sallam amara an tuadda sadaqata alfitre qabla zihabi ila almusalla al idi annabijo yamiri no zakatul fitre o itte ko adi yehede ɗum e hene caggal feccagol fajiri wa haha yubayyinu anna waqta wujubiha huwa yawmul fitre oɗo hadisa kañum e ko famite e hadisa ko hollata en wiide wajibalgol ngol latta ko fe kana beete iidi o yetto kana fajiri iidi o yetto summa inna tasmiyataha bi zakati lfitre yadullu kadalika
على أن وجوبها يكون بطلوع فجر يوم الفطر نانو ويأدو زكاة الفطر ندراد زكاة الفطر زكاة الفطر ون زكاة تجيغول كوركا تجيغول كوركا ني كوركا تجتاك في كان بيتا ايد نوانا نانو وي ندراد زكاة الفطر او دو هولي ان وي دي واجبغول مودum فدتانا دي سو فجر او فيتشك لأن الفطر لا يكون إلا بطلوع فجر ذلك اليوم parce هورتتاك في كان بيتا جولدني ولأن ما قبله لا يسمى فطرا كو أدي نياند جولد هاند وانا نوغي جتي اسكي انتاجي هاند جانغو نوغي جانا اسكي انتاجي فوبي جانغو سو لورو ياما انتاجي بيت نياند تاجي دن ويأتي لورو نوانا ولا يعتبر الإنسان مفطرا عن صومه إلا بطلوع فجر يوم الفطر neɗɗo fof taƴata korka muɗum kana fajiri fecco beete julde ɗum saabi so ɓe yaringol konngol amma almadhabu thani konngol ɗiɗɓol wargol ngol de wa ilayhi zahaba almalikiyatu fi lqawli l akhara malikin koɓe jogi ana jogui toon du konngol eɓe jogui e konngol arandewol ngol eɓe jogui ɗo du konngol wa shafiiyatu fi rajihi nenno shafi'in koɓe du ko ɓuur lollude nokku muɓɓen wal hanabilatu kañum hanabilankoɓe أن وقت وجوب زكاة الفطر هو بغروب الشمس آخر يوم من رمضان بي وقت واجب قول مودن وني سنانج نيالوما تشكي تطور كوركا يعني نانج نيالوما تشكي تطور كوركا سو يعني فو نن زكاة الفطر واجبته الله أكبر أفهمي نانو كسابي أو خلاف كسابي نغر لورال نفهمودن دي suka rimaɗo ñande muɗum na mayɗo ñande muɗum zakatul fitre muɗum hono worri mayɗo ko adi wakkati muɗum yettade ittantake zakatul fitre rimaɗo ley wakkati muɗum ittenta masalan joni genda rimi jemma julde fini beete zakatul fitre tawi moɗon o ittenten zakatul fitre o ittenta ndimaɗo jemma o mais mayɗo on wakkati zakatul fitre tawa ɗum toon ittantake on ka ittantake أفهمي؟ أيوة جوني إنغارتان لي كونغول دوني لي مسألة ملام دي داو دوني هبه هاني هكيد زكاة الفطر هونو هان بي هكيد زكاة بي لأني هكيد زكاة الفطر كوينو إنما الصدقات للفقراء تلك مسكينة kañi e gonɓe e dawol e golloɓe golle majjum o a faami kañum e mo jonki muɗum wowtinirte yalla ana yiɗa alsilamako kañum e neɗɗo reweteɗo na famani kañum e waɗude ɗum e lawol Allah ɓe hokkete zakatul fitre Allahu akbar homo woni talka woni jomum wonko jogui koye mais ko jogui koye heƴataɗo miskin woni homo kañum mi wottike hannde mi annda hono hirtirtoon amilina aleyha ɓen joni ana wawa taweede golloɓe golle majjum heɓe gollata golle majjum an ƴewata wakkati annabi joni kay ni saa'i en wonno amilina aleyha a faami ila akhirihi bisimillah e cagga ɗo zakatul fitre o wayno joni en kaali hallaji meɗen wonde zakatul fitre enen joni wuuro men ɗo ñameton ko maaro est ce que zakatul fitre ne wawi ittede kalis zakatul fitre ko ɓuri lollude nokku modibaɓe surtout nokku malikinkoɓe woni itte e ñamdu mais modibaɓe fa heewi holli wiide maqasidu shariati ana sellina zakatul fitre itte e jawdi ko saabi par ce que sa hokki neɗɗo joni coggu zakatul fitre joni ɗum ɓuri nafude ɗum dina ñamdu nawana nden so wiya zakatul fitre o hokke jomum yalla ana haɗa ɗum ñagude na yalla jomum ana welto sa hokki ɗum kalis a tawan an jogui besoin ngaji fa heewi ana wawa sodoyde mais sa hokki ɗum ñamru ni hono watta kana so sotti ñamru ɗum saabi ɓe wi ana sella mais aslu o kay ni ittede ñamri par ce que ɗum woni aslu ɗum annabijo golliri way joni mbiɗa wara mi itti zakatul fitre am mi nawi mi hokkoyi won gonɗo e leegal men donc on joni mi itti zakatul fitre o mi nawani ɗum annena itti zakatul fitre o hakkille ma ene makko aɗa yiɗi ittande iddude zakatul fitre o nawanama a itti zakat o andu a naɓanimo zakatul fitre o bon hakke ɗiɗi fa tati en tawodiri e nokku makko mais
hoɗum mo defirta ɗum maaro ko wala ɗum saabi so sariyankoɓe holli wi ana sella won holluɓe wiide ana sella fey so goɓɓe haali ko walda e ɗum won holluɓe wiide ana sella e caggal ɗum ɗon kasi e jinnaɓe men hewɓe ana toon a toon ɓe mbawa horde korka naata fa yalta so mbi kooroɓe fof tawa wonduɓe estomac en wonduɓe tension en wonduɓe hene ɗumanaju en bon a tawa ɓe joni korka mum an naawi seeɗa mbawa horde ɓen joni so korayi ana foti ittude sadaka sadaka mo foti ittude o on sadaka o hono ittirte sadaka o dow wajibe e dow koye maɓɓe fooɓe guitta sadaka o sadaka o du kañum e zakatul fitre o esi ɗum ana findiri kasi kañum e zakatul fitre walda zakatul fitre yo sa'u noon sawal goto bi sa'i nabi e sawal annabi sallallahu alayhi wa sallam sa'u o modibaɓe waɗi estimation majjum kiloji ɗiɗi e seeɗa woɓɓe wi mais goɓɓe du wi a yii logoti boto gongoru logoti eɓe jogui to ana forra e kiloji ɗiɗi mi anda sa anditima sa hebbini on ɗon e ñamri fo fa ƴewgui fo a hebbinan junggo ma ɓeyda hen ɗon forrata sa na fama ɗum a hoori a hoora a suka a mawɗo a gorko a debbo fuu a ittan ɗum ka beyete julde kana so tawede a wawa wona ɗum ka famama ɗum woni zakatul fitre mais ko haalata ko ɗum yo yimɓe seeɗa neɗɗo ñawɗo mo selli wiide oɗo ñaw muɗum o wadda gurdam muɗum e oɗo ñaw sellata o ɓuytoto mais o sellata fa o maayi oɗo sari wi an mani an yoppu hoora mais ñande fo an ñamminan muddu ɗum to yo sa'u ɗum yo muddu ne feccere kilo no mi anda sa faami feccere kilo mais sa'u yo kiloji ɗiɗi gussi goɓɓe jaati wi seeɗa yowoto na fama naadu mawɗo jottiɗo wawa horde kasi on ɗon du ittan muddu naadu hono wiyete debbo cowiɗo ɗum debbo cowiɗo kañum so yoppi fuu yoɓanno na fama neɗɗo yoppowo kasin so itta muddu o on ɗon yo neɗɗo tawaɗo be tabi'atihi wona ñaw koy mais tangli muɗum jaati o neɗɗil noon o wawa horde na famani non woni tangdi makko o wawa horde on du muddu ittata hoorata mais kañum e zakatul fitre walda ayyo e caggal muɗum fa hande e ɗen continue e zakatul fitre o zakatul fitre o hol ɗum ardi ayo mi haalnima min zakatul fitre o annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum yamiri ɗum itte beete julde ko saabi yalla ana laɓɓina korɗo o yalla ana laɓɓina korɗo o kala ana laɓɓina korka ka kala naqasiji keɓaɗi e korka ka a haali ɗo ley haala ma wonde ko a ƴeewi ka hanayi ƴewde a haali ka hanayi haalde voilà a yihiɗa a hanayi yaade voilà bon ɗum woni sababu majjum so annabi golle maɗe fa laɓɓina golle maɗe ɗe gelle korka ma ngabba tawa ana laaɓi wi'ima du modi bo haali wi'i zakatul fitre o ana wayi hono qabla e baada no worri e julde no ɗum won sababu tasmiyatihi alhamdulillah machallah joni noon hannde ami calminma e yettudema no feewi e ɗiɗo haallaji ma ɗi alhamdulillah joni noon haallama cakkita e calminagu ma faade e heɗiyankoɓe fou alhamdulillah ley mali e caggal leyɗele kala ɗo pulagu wawi wonde hande o donc calminagu ma kañum e haalama cakkita alhamdulillahi rabbil alamin en jettan allah taf alhamdulillah en jettan allah waɗi en alsilami en waɗi en ummata mouhammad hokki en du jaɓen jokkude annabi sallallahu alayhi wa sallam jaɓen horude korka ka darden allah korka garɗen ka allah jaɓan en allahumma amin allah hokki en mustajab ma allah hokki en mustajab ma amin ya rabbi allah miɗa kala ɗendanowo ɗemgal fulfulde fo mi jawta ɗum mi barkina ɗum mi darde allah ya rabbi le korka ko kala ko gaɗɗen yo ko lobbere allah jabono en kala ko mbofiɗen e muɗum allah yaafa en e jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
joni yimɓe heɓdema joni na dartuɗo ima na ɗi jiiɗi heɓde faamuya fa hande kabaruji zakatul fitre na kabaru juulu e na kabaru diine en jiiɗi heɓde en e lahalaji goɗɗi taw yimɓeɓe san kajama joni hono keɓirtuma e téléphone numéro uji maɗa inchallah numéro am whatsapp yo 74 40 10 09 74 40 10 09 ɗum wonno numéro am téléphone inchallah on numéro whatsapp inchallah alhamdulillah ɗum noon min jewtima sanne min calminima amin darduma duwaw hade me fermuɗe اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين onon fof jewtama kala ɗo mbawɗon wonde no gonduɗon kala eɗen gonduno ɗo joni e imam men mawɗo woni alhaj imam Mahi Mahmoud Ba to Kabala don noon kala kajaɗo imam o e so ɗon jiiɗi heɓde information ngaji goɗɗi lamɗademo kabaru diine moɗon na zakatul fitre mo iwi haaldude meɗon son keɓani faamu jiiɗi keɓden faamu e fa hande e zakatul fitre o na onon ɓen keɓani horde ɓe oɗon gandi hoɗum poɗɗon wadde na hol lawol ngol foɗɗo rewde oɗon mbawi nodduma e numéro makko ɗum woni 74 40 10 09 so noddima ɗum fof en keɓamo on woni alhaj imam Mahi Mahmoud Ba to leydi Mali ɗo Kabala eɗen mbiyamo o jarama tan e ɗeɗo golle ɗum noon mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allah holle wakkude goɗɗo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين